En njetti jinnaaɓe meɗen, en njetti kadi seerenɓe, halifaaɓe, en njetti denndaangal banndiraaɓe fulɓe. Mbiɗen ko aade bil aade, salaade aade ɓuri firtude aade, wadde hannde en njottiima ɗo yeewtere. Nde wonno en ɗiɓi ɗo wayrude seeɗa, kono jam, kala to ngonɗen koye jam ngonɗen. Ɗum noon yo jam duumo e meɗen. Njehen haa e hôpitauji ɗi, nduwanoɗen denndaangal ñawɓe wonɓe toon ɓe, ruttiiɓe ɓe kadi, yo Allah yurmo ɓe, yaafo ɓe, Allah harna ɓe to aljanna firdawsi. E wonɓe ɗo ɓe kadi, yo Allah waɗan en jam, waɗan en kisal, waɗan en ndeenka, Allah danda en e musibbaaji beeyooji. Allah waɗan en jam. Denndaangal banndiraaɓe liggotooɓe ɗo e Piindi TV, en calminii ɗumen haa teeŋti noon e jagganɗo en caméra hannde haa mbaawɗen yiyeede. Hono Kodda Bewɗo, gorko mo Dagana. Ɗum noon en calminat hono mawɗo galle o, hono Daouda Moussa Dia, wondude kadi e tambiiɗo golle ɗe haa no feewi, hono Abou Samba Diop. Kono en calminat ɗo hannde Leyla Diagne, wondude kadi e kaaw men Hammat Thiam. Kamɓe fof tigi eɓe njaggi golle ɗe haa mbaawɗen hannde jooɗaade ɗo. Banndiraaɓe, en njahata haa to nokkuuji meɗen ɗe ngannduɗaa e woppooɓe haajuuji mumen ene ndaara en kala e sahaa. Ɗum noon, kala to fulɓe ngoni, wattorɓe Piindi TV haa no woni goonga, gooto heen kala salminaama, juuraama. Hannde noon en mbaylat jaɓɓal, njehen e yeewtere meɗen Holto Fayaa. So tawii wiyaama Holto Fayaa, eɗen njogii geɗe keewɗe ɗe potɗen yeewtude e yeewtere Holto Fayaa. Nde wonnoo sen mbii Holto Fayaa, eɗen mbaawi naatde e fina tawa meɗen. Sen mbii Holto Fayaa, eɗen mbaawi naatde kadi e ngonka meɗen. Sen mbii fina tawa kadi, eɗen mbaawi naatde kadi e denndaangal ko ngannduɗaa ina yaha e pinal meɗen, cosanuuji meɗen, aada meɗen. Kono kadi so wiyaama ngonka, ma en naat e nguurndam meɗen, leƴƴi meɗen, e denndaangal ko ngannduɗaa ina taari nguurndam meɗen. Hannde noon njeewteten ko yeewtere needi. Nde wonnoo so wiyaama needi, ko needi tambi gollal ngal. So ɓiɗɗo jibinaama haa mawni, haa firti, ko needi waɗi noon. So ɓiɗɗo jibinaama, mawni, firti, ko needi waɗi noon. So ɓiɗɗo dariima hannde haa waawi wonde président, walla haa waawi wonde ministre, walla haa waawi wonde imam, walla haa waawi hannde wonde ceernaajo ganndaaɗo, walla haa waawi wonde neɗɗo mo ngannduɗaa ko gittoraaɗo geɗal e nder renndo ngo, ko needi saabii ɗum. Needi ndi noon wonaa tan e nehaade, needi ndi ko gila to joomum famɗi ɗo, gila to woni cukalel ɗo, gila to muynintee ɗo, ko gila ɗoon nehetee. Nde wonnoo hannde jamaanu o wayliima, hannde jamaanu o hulɓiniima, hannde jamaanu o haawniima haa woni goonga. Nde wonnoo sukaaɓe meɗen, needi ndi ŋakkii, nguurndam meɗen hannde sattii, caɗeele kadi keewi, haa teeŋti noon hannde e leydi meɗen. Ɗum noon ko woni needi? Needi ko cukalel anndi, so jibinaama alaa ko anndi, woodi tan koko anndina. Wadde ko ɗum waɗi wiyaa needi ɓuri e heedde heen ko yumma. Nde wonnoo ko yumma kañum woni jogiiɗo tiggu o gila nde famɗi nde. Kono alaa, needi ko yumma e ɓiɗɗo kala. Nde wonnoo ko yumma e ɓiɗɗo ndenti haa mbaawi dañde ɓiɗɗo. Wadde so needi ndi ari kadi, fotaani ɗaldeede e gooto. Ko ɗoon keɓɗen caɗeele keewɗe. Ko ɗoon caɗeele keewɗe ɗe ngari. Nde wonnoo hannde, so a yii ɓiɗɗo jibinaama, so moƴƴii tan wiyee ko ɓiɗɗo mo ngannduɗaa ko enen fof njeyi ɗum. Kono so bonii tan wiyee ko ɓii kaari, ko ɗeen ɗoon caɗeele walla ngonɗo miijo hannde potɗen waylude. Nde wonnoo ɓiɗɗo, so ari, omo arta yumma makko, omo arta baam makko, omo arta hoddiiɓe makko, omo arta koreeji makko, gooto kala e no Allah addiri ɗum, gooto kala e no Allah loowiri ɗum e jikkuuji, kono ko gila to woni tokooso ɗo, ko gila ɗoon feewnetee, ko gila ɗoon holletee aduna, ko gila ɗoon mbaawata rentinde ɗum geɗe keewɗe. Nde wonnoo Pulaar na heewi wiyde, ɓakkere mahetee ko gila ko heccere. Nde wonnoo so a woppii joomum haa mawni, a wii aɗa nehoya ɗum école, walla a wii aɗa woppa mbedda neha ɗum, so rentaaki tan ma neho needi ndi ngannduɗaa janngo e jam ina addana ɗum, ina addan ma caɗeele, kono kadi caɗeele ɗe ɓurata tinde ɗum ko kañum. Neɗɗo noon, so a yiɗii ɗum, kollata ɗum ko goonga. Neɗɗo, so a yiɗii ɗum, kollata ɗum ko laawol peewal. Neɗɗo, so a yiɗii ɗum, kollata ɗum ko ngannduɗaa janngo e jam, so yehii wondi e renndo, yawetaake. Janngo e jam, so wondi e renndo, ina waawa heen daraade, humta heen haaju muɗum, tawa kadi leeptaaki, lorlaani kadi hay gooto. Wadde needi ko gila e galle. Hannde noon wiyaama needi ndi ko yumma nehata. Kono jamaanu hannde wayliima, jinnaaɓe ko liggotooɓe, sukaaɓe tan keddi e galleeji. Kono ɗum ɗoon haa jooni haɗataa neɗɗo aɗa foti neede seeɗa mo ndañɗa e hojomaaji o, seeɗa mo ngannduɗaa aɗa jogii ɗum e temps pour sukaaɓe maaɗa, rokku ɗum sukaaɓe ma. Goonga golle na mbeli, goonga golle na mbaɗi faayida, goonga dañde hannde oɗo jamaanu so a dañaani alaa ko ngonɗaa. Kono kadi ɓesngu meɗen, wonnoo so a dañii haa heewi, a dañaani ɓesngu mbaɗaangu barke, walla a dañaani ɓesngu ngannduɗaa ina waawa nanande ma, ndin ɗon jawdi mbi sikki ndi heewaani nafoore haa woni goonga. Woni nafoore ko dañde jawdi ndi ngannduɗaa ɓesngu maaɗa hannde ma aan ma naftoro, ɓesngu ma ma naftoro, janngo e jam kadi ma ɓesngu ma waaw daraade haa daña kadi ko dañɗaa ko, walla haa daña ko ɓura ko dañɗaa ko. Wadde gooto heen kala won ko gollata, woni heen debbo, woni heen gorko. No debbo nehirte, fewjane haa to woni e suudu mum ɗo, ko noon tan nehirte, gorko kadi nehirte haa to dañi addi debbo ɗo. Gooto heen kala needi muɗum foti ko daraade. Nde wonnoo jamaanu hannde o, en njii waro waro o heewi, en njii agresseur ɓe keewi, en njii kadi caɗeele ɗe dal keewi hannde, ɓesngu ngu en kuli, en kuli haa woni goonga. No wonnoo so a yehii haa to ngannduɗaa, wiyaama to doge, ko doge waɗi to faya woodaani. Hannde en kuli, en kuli hay yaltude, en kuli dañde ɓesngu, en kuli ngannduɗaa, yaltinde ɓesngu men hannde e boowal. No wonnoo hannde, so a yalti bonɓe ina ndari hakkunde difteede, hakkunde wareede, hakkunde woode ko itta e ma, walla hakkunde joomum en ngujjaama njantoyi bannge goɗɗo. Wadde ɗum ɗoon fof ko ɓeen waɗooɓe ɗum, ko waasde ɗumen needi. Ɓeen waɗooɓe ɗum ko yeebaare, yeebaare yimɓe ɓe. Nde wonnoo wonaa joomum, yummum alaa ɗoon, bammum alaa ɗoon tan ɗum jeebiima ɗum. Hannde heewɓe yeebaaɓe walla hannde heewɓe wontuɓe wuyɓe, njaafoɗon e konngol ngol, walla wontuɓe agresseur uji, ko waasde ɗumen neheede, ko waasde ɗumen wondude e jinnaaɓe mumen. Won heen so ngondi e jinnaaɓe mumen, jinnaaɓe mumen mbeltaaki e nder ɗeen ɗoon dewle. Ina njiya caɗeele, ina njiya leepte, kañumen ne mawnida e fitina, mawnida e nganndanɗaa hoore ma, janngo e jam jogotoo ko ɓernde yoornde. Wadde hannde eɗen poti ƴeewtaade koye meɗen. Nde wonnoo enen, dewle meɗen hannde ko enen peewnata ɓesngu janngo. Kala ko cukalel yii ko ɗum ñemmbata. Wadde kala ko mbatten e jeese maɓɓe, mbaɗanen ɓe ko nganndanɗaa hoore ma janngo e jam. So ɓe mbiya ɓe mbaɗa ɗum, ma ɓe njombu, sabu so ɓe miijiima jinnaaɓe maɓɓe waɗaani ɗee ɗoo golle, ɓe mbaɗataa. Wadde alaa e sago ngartiren hakkillaaji ɗi, ƴeewtoɗen golle meɗen, ƴeewtoɗen kadi ko nganndanɗaa hoore ma woni needi sukaaɓe meɗen. Needi ko debbo e gorko kala, debbo e gorko. Nde wonnoo, so a nehii aan, won ko ɓeydataa e cukalel ngel. Yummo no ɓeydirta e muɗum ni, aan baabiraaɗo ko noon. Kadi na hasini cukalel to woni tokooso ɗo, ɓuri heewde ko hulata ko jinnaaɗo gorko. Heewi hulde ko baabiraaɗo, nde wonnoo kañum ɓuri ñanngude seeɗa, ko kañum ɓuri waawde hulde. Yummum wiyata ko hayde yumma ko jurmotooɗo, kadi geɗe keewɗe a waɗat toléré, ɗum waɗi joomum waawata hulde jinnaaɗo muɗum debbo haa woni goonga. Wadde mballen rewɓe ɓe e needi ndi, nehen sukaaɓe meɗen, so feewi ko enen fof feewani, so boni kadi bonani ko leñol ngol fof. Wadde alaa e sago hannde ƴeewtoɗen golle men, ƴeewtoɗen ko nganndanɗaa hoore ma woni dewle meɗen. Nde wonnoo ɓe mbii so a nehaaki, a waawataa neede. Wadde alaa e sago nehoɗen, peewnen ngonkaaji meɗen, ndañen ɓesnguuji, ɗiin ɓesnguuji hannde mbaawa artude hannde, ngona e ɗum ɗo. Kono haa jooni ni, needi ndi fof e waade noon, so cukalel nehaama e galle, so yehii école kadi koko nehetee, toon kadi ko needi ngondi. Wadde so tawii ɓiye waawi yahde école, wona toon, deeƴa toon, ko needi nder galle ndi. So tawii joomum nehaaki e nder galle, waawataa nehaade e école toon, saka waawa hoccude toon huunde. Wadde ɗum ɗon fof ko poɗɗen wattude hakkille. Mbeddoo kadi needi muɗum ko bannge needi nder galle ndi, so tawii tiiɗaani, so joomum yaltii boowal, ko bonni ɗum walla ko nattini ɗum e geɗe bonɗe, ɗum weeɓata haa no woni goonga. Sabu needi potndi wonde jaalal ndi, ndin tiiɗaani. Te so tiiɗaani tan, ɗum woni ko bonnata ko heddii ko. Wadde hannde, jamaanu hojomaaji meɗen keewaani, kono hannde yo Allah danndu en e bone musibbaaji beeyooji. Hannde jamaanu o wayliima, en nganndaa to paaɗen, en nganndaa to kuccuɗen, kono kadi Joomiraaɗo kala ko waɗi ko kanko anndi ko waɗira ɗum. Nduwotoɗen tan yo Allah rokku en jam, waɗana en jam, enen e denndaangal banndiraaɓe meɗen. Kono en ngummotaako ɗo e yeewtere he, tawa en calminaani kaaw men Mamoudou Adama Diallo, gonɗo to États-Unis hannde. En calminii ɗoon kadi Billo Ba, sehil meɗen no feewi. En njiɗa salminde mo kala e sahaa, kono hojomaaji ɗi ndokkataano en. Hannde noon en calminii mo. O mboni haa to États-Unis d'Amérique. Ɗum noon en calminii kanko e jinnaaɓe makko e denndaangal wondiiɓe makko e sehilaaɓe makko. Banndiraaɓe, mbiɗen ko aadi bil aadi, salaade aadi ɓuri firtude aadi. Aadi meɗen e renndo ngo ko ñande wonde so gere ñaawi.